اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. قال المؤلف رحمه الله: باب في الكفاءة في النكاح. Oɗo wallifirde deftere, yo Allah powdu balɗe makko ɗen, moƴƴina battaneji men en fof, yoɓa mo joddi mawndi. O ɓannani en ɗo ma'anaji, o ittidi ka ɗi woɗɗiti, ka ɗi luggi, ɗi metti faamude, o raɓɓinɗinni, o foygintinni haa tawa fayda mo be hewte hara ƴeŋaali. O wi dambugal fii fotondirgol, feppondirgol, yerondirgol ka dewgal. Kafa'a ko e kuf'u itta. Kuf'u ko fotayɓe, goreeɓe. Kuf'u e nadir fayda ko gootum. No kuf'u, si tawi jooni no eɓɓe jooni golle, hakkunde golle ɗen e gollooɗe ɗen, est-ce que no nanondiri? Ɓeyna huwa kuf'un lahu. E kanko e ɗen golle ɗon, ɓe feppi. No waawi hara golle ɗen no ɓuri on tigi. No waawi hara on tigi no ɓuri golle ɗen. Ka, no ara hara no feppi. Ɗo wiyete al kuf'u, wa lam yakun lahu kuf'an ahad. Kuf'u ko yerondirɗo, ko goreejo, ko fotondirteeɗo. Ɗo ko fanda, ko hakkunde njombowo on e njombeteeɗo on. Taw si ɓe yerondiri, ɓe fota, ɓe gasa njombinirde. Ɗum woni ko fanda ko. O wi al kafa'atu lughatan, ko wiyete kafa'a, ka haala Arabu, al musawatu, ko fotondirgol, wal mumathalatu, e yerondirgol. Wal muradu biha, ko fanda e mum ɗo, huna ɗo al musawatu bayna zawjayni, ko fotondirgol hakkunde resondiroɓe ɓen ɗiɗo, fi khamsati ashiya'a, e piiji jowi, hara hiɓe fota e ɗin ɗon. Ko ɗum woni ko fanda fotondirgol ngol ɗo, yerondirgol ngol, yo taw hara njombowo on e njombeteɗo on piiji jowi hiɓe fota e majji. Ahaduha, goɗɗo e ɗin ɗon piiji jowi, addiinu, ka diina, tawa ɓe fota diina. Fof ko ɓe julɓe. Na oya ko julɗo, oya ko kefeero. Fala yakunu al-fajiru wal fasiqu kuf'a al-afifati al-adli. Wonata al-fajiru bonɗo, wal fasiqu e fasiqijo yaltuɗo ka diina, ma hara ko seeɗani e makko woni ka diina, ko ɓuri kon no yaasi, oɗo wonata kuf'a yerondirɗo al-afifati e debbo ɓurniɗo wadde ko ñiddi, al-adli nunɗuɗo. Li annahu mardudu shahadati, sabu oɗo fajiri e fasiq, seede makko on koko bugitete, jaɓatake. So seedike ni, "Ah, ko on woni seede ma?" Ko kaarijo. On, menen ka amen seede on jaɓatake. On ɗon e mo tawata seede muɗum, ko on woni seede ma ko kaarijo. On ko nunɗuɗo, on ko mokobaajo, on ko hoolaaɗo, on ko feewuɗo. Ɓeeɗo fota. O wi oɗo faajiriijo, faasiqiijo, seede makko o ko ruttete ɗum, war riwayati, ko o humpitata, ko o filloto, kadi ko ruttete jaɓataake. Wa dhalika, ɗum ɗo, naqsun, ɗum ɗo ko ɗuytaare, fi insaniyatihi, e neɗɗankaagal makko ngal tigi. Ko o neɗɗo ka tagudi, ka darnde, ka mbaadi, kono ko wiyetee neɗɗankaagal ngal no ɗoyti. Se neɗɗankaagal ngal wonaa ɓanndu ndun tun. Finde nden, jikku on, diina kan. Ɗo si tawi ɓe ɓurdiiɗo ka diina, haray ɓe fotaali. Hay si tawino ɓe fof ko ɓe julɓe. Kono maana jooni, gorko jindowo aaga njaato, Sansida rewɓe no yaha ka o, no yaha ka o. O no ara ka mum, o no ara ka mum. Rentaaki hay beru. Oɗo e debbo jiwo mo tawata alaa haaju e waggol zina few. No jokki deftere mum nden e lekkol mum e suudu muɗum. Ɓeeɗo yerondiranaaɓe gootum. Wala aks bil aks. Ko noon kadi debbo mo tawata fayda ko jokki ko yeeyitagol. On ɗon e suka mo tawata ko neɗɗo diina. Jogitiiɗo diina, fukkata wagutu, no janngude Alqur'aan, no waɗde ko feewi, no taweede ka juma e ka jama. O e oɗanaaɓe gootum. Ko waɗi jokkuɗo ɗum ɗa, hay si wi'aama ko o julɗo, kono ko o faasiqiijo, ko o bonɗo. Jokkuɗo waggo zina, ma yaroowo beere, ma ƴettoowo dorog, ma waɗoowo piiji harmuɗi ɗi annduɗaa fof no fottani wonde ko harmuɗi, no duumi e muɗum. Oɗo ko faasiqiijo, oɗo so seeditike seeɗa, kak makko ƴettetaake, so fillike filla e makko jaɓataake. Oɗo e oɗana ɓe yerondiranaaɓe gootum. Sani, huunde ɗimmere nden, ka ɓe haani fotugol, almansibu, ko fii ɓe faamaali kamɓe, hatta woɓɓe goo faama. Ɗum wona haala mumiika hannde. Haala ka a nanata o ko mumiika. Mo wona Arabu kadi, haala Arabu kan haray ko mumi, hara ɗum kadi no waawi wonde ajam. Ujma indahum. O wi kanko ɗo, no addiri noon, o wi wo mo wona Arabuujo, o wona kuf al arabiyati, o wona yerondirɗo e debbo Arabuujo. Yani an mo wona Arabuujo woni ko ɓaleejo wonɗa, woni ko portojo wonɗa, woni ko chinoijo wonɗa, Arabuujo. E nder Arabu ɓen kadi, wano Qurayshiyankojo debbo, mo wona Qurayshiyankojo gorko, ton kadi haala wi no ten, woni ɓay ko mukhtasar ko ñoggaande, so yahi ka defte lugguɗe, karamokoɓe ɓe ronka ko ɓe wowla, ɓe wowla e goɗɗi goo, fotuɗe e wowleede, ɗi fotaaka wowleede. Thalithu, tammun ɗum, alhurriyatu ko ndimankaagal. Si ɓe yerondira, yo taw ɓe fof ko ɓe rimɓe. Yakunu al abdu, yette sojo on wonata, walal muba'adu, wona yogolinaaɗo. Ko yette sojo on o haldidi e yette bari ɓen yo ɓe rinɗin mo. Ɓe inni a adda e million 10. On million 10, si tawi ko waawuɗa yoɓugol ko hitaande be million, gasi en fecci. Oɗo korɗo wiyetenoɗo Barira. O tawi o wonugol tigi on korɗo hawranamo. Tawi on wongol korɗo ma maccuɗo, ɓe ko hukmun, wasf, hukmi, shar'i, sababuhul kufru. Ko sifa takkondirowo e neɗɗo on. Nelaaɗo noon yalti no ñaawor nde nginni, hee, si tawi e jeyi jiyaaɗo, goɗɗo soodimo e juuɗe ma, kañum rinɗini, haray wala on ko kanko rinɗini on jeyi. An a hendike coggu makko nga metti, wiya kadi wala o ko an jeyi, immiɗo, gasata. Ɓay noon o hettike, hari ko jiyaaɗo, kanko jiyaaɗo wondi, jiyaaɗo jombi mo. Le, yare, ma muskila. No dago. No ɓurdi no. Kono tino wawi ittude. Ko nawnaare wawde ñawnaade, wona cancer few. No ñawndo. On ti yahi yiide e jeeɓe ɗum ɓe. Ɓe haaldi ɓe fotti. Tentini fewndo ka fewndi, o zamanu ka fewnden ɗo. Aya, on ko ittugol tunde hunduko kiri. Hein? O yiyete so ɓe, si ɓe ari mi rinna ɓe, taɓe lanndo men tun sunture e kareme. Ɓe lanndaaki, tawi ɓe lanndaako men, no min joni tawi ɓe hoore. O addi ɗo mise. Ka Arabuɓe, no jeyano e metiyeji ɗi ɓe iññinno ɗin fayda, ɗi tawata, ko wayi tawi ɓe yette so ɓen tun gollata ɗi metiyeji, hombutugol en, saññugol. No anndi ko woni saññugol? Ɓe Fuuta ɓen no anndi, mi anndaa noon si ɓe Konaakiri ɓen no anndi. Ko wano noon, wano garankeeɓe. E masalan, puusayɗo sareeti, asayɓe koloji, e tokkayɓe paɗe, siirayɓe. Sifa ɗin métierji ɗi tawata jamaa on no yawitii gollugol ɗin métierji. E hoore gasataa ko si ɗin alaa golloowo ɗi. Kono haray jamaa on no wongol gendarme jo harma, wongol ka douanier jo kadi harma, gollugol ka impôt harma. Ko an ka wonɗaa ɗon wonaa ya tooñu, wonaa ya fenu, wonaa ñaamu ko harmi. Ko ɓayno ɗum no metti fii ton. Ko ɗum wasi yimɓe no, non, ɓe waɗi fof ko gootum, la. Wonaa gootum de. No woodi nokkeeli goo policier jo, a taway o policier jo hunjiiɗo Alqur'an. Hunji Qur'an haa ɓowri yor. Sareeti na ella, a pooɗi sareetiwal haa a heɓi arsike dagiiɗo, laaɓuɗo, a ñaami ɗum, a ñammini ɓeynguure maa nden, anta sharif, ko a tedduɗo, ko a koohoojo, ko a kummaluujo. A daasi V8wal maaɗa, a waɗi folto faltaare, a mooɓi jawle, ko a jaasuɗo, wallahi. Kono ko wona e wowleede, ko selon no yimɓe wuuri, no waaqi yimɓe ɓen. Sa yi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Tunkahul mar'atu li arba'in, li hasabiha, wa li maliha, wa li jamaliha, wa li diniha, fadfar bi zati dini taribat yadaka." Ko o ndaaru alhaali yimɓe ɓen no wa'i non, réalité on ko woni ka terrain kon, o wowli ɗum. Awa ko woni ka ɗo kadi, ko woni ka terrain kon. Joomiraawo métier mo tawata yimɓe hittinaa fii muɗum, njoddi ɗuuɗaa, ko yangi ɓuri ɗuuɗude. Wonaa métier wonaaɗo e gollireede ganndal jannganongal haa waawa si wonaa e pratiqueede. Ko doole ɗen wonaa yeeyeede, ko lakke ɗen wonaa yeeyeede. Yimɓe ɓen fayda hittinaa jokkuɓe ɗum ɓen. Ko haani ko wonaa ɗum haanuno. Ko jogiɗaa ɗo jawdi, ko tedduɗaa jogiɗaa laamu ɗo wo, a hato jinnoji darnugol étage. A ɗaɓɓay asanooɓe ma, mi sinama ko an asata ɗon jooni, mi étage on neeɓay daraaki. Asugol ngayka kat kaare on kadi, so tawi ko an asata, Alaaji en asata, monsieur le ministre, monsieur le ɗum ɗo, ha, mura an ɗum fewata. Ɓen no haana teddineede, no haana yurmineede, no haana dankeede, parce que hiɓe ƴettani communauté on, ɓe ƴettani société on geɓal moolanangal Allah. Tayib, o wi, alkhamisu jowaɓun ɗum, alyasaaru ko jawdi neweende. Alyasaaru bil maali, newanegol jawdi, yusru, bi hasabi ma yajibu laha min al mahari wa nafaqati, embere ko waɗɗanto sonnaajo mon ti woni ƴamude on, immorde e teŋe on e dépense on. Fala yakunu al mu'siru, mo alaa hay huunde wonata, kuf'a al musirati, no yerondiri e patron jo yolɗinanaaɗo marɗo. Musira, mu'sir, ko mo mara, musir, ko marɗo. Li anna alayha dararan fi isarihi, sabu kanko sonnaajo on, marɗo on, si o soroyi e ley koyɗe o mo mara, himo mari lorra, sabu anngal margol satteende ko oya wondi kon, so a woni e ley sattiraaɗo, an kadi satteende nden nde hewtete. Li ikhlalihi bi nafaqatiha, sabu o bonnitoygol, ikhlal ko fanɗingol, ko bonnugol dépense makko on. Tawa hewtata, timmata. O wono kanko, kala maafe ko watte haray teewu no ton, ma liƴƴi no ton. Tawi ko maafe haako kon kara an heɓorta. Hay bonga hun ka fayda wattataake ton. No metti fii ɗum ko liimaanu tun waawata joɗnoyde mo ɗon o fanka buɗe. Naam, ɗo haali on wona e ndaareede. Si tawi jooni ɓiɗɗo patron, premier richard jo on ka leydi men ɗo, masala, jaɓi puusoowo sareet on yo njombu ɗum, suɓori mo sabu diina, no dagii, no moƴƴi, ya layta, ɗum no foddunoo. Fotno hara na jawdi ndin tun ndaarete. Hara ndaarete diina kan e jikkuuji ɗum. Walla sallallahu alaihi wasallam maaki kon, si ari ƴamugol ka mooɗon mo weltorɗon diina mon e gaay oya, fi wahidin min hadhihi al-umuri al-khamsati, gootel e ɗiɗo piiji jowi, faqad intafatil kafa'atu, haray yerondirgol ngol riiwike. Haray iwi, fotugol ngol haray iwi, si ɓe luutondiri e goɗɗo e ɗiɗo. Wa dhalika, ɗum ɗo, la yu'athiru, watta batte. Aha, ɗo non wattane fondo ɗo moƴƴi. La yu'athir, ɗum watta batte ala sihhati nikahi, e sellugol dewgal ngal. Bonnata. Li anna al kafa'ata, sabu fotondirgol ngol yerondira, laysat shartan fi sihhatihi, ɗum wona sharti fi sellugol dewgal ngal. Li amri nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama Fatimata binta Qaysin. Sabu Nelaaɗo yamirgol o sonnaajo maaketeeɗo Fatimata bintu Qays, o yamirgol mo an tankiha Usamata ibna Zeydin, yo o njombu Usama ibnu Zeydi, maa yo jaɓu Usama ibnu Zeydi njomba mo, enen no wiireten non. Oɗo Fatimata bintu Qays ko Aarabuujo pur, ɓoh, wiyeten ko tigi. Oɗo Usamata ibnu Zeyd ko rinɗinaaɗo. Nelaaɗo maaki yo njombu oɗo, o sonnaajo ardii si Nelaaɗo. O wi Nelaaɗo, yimɓe yaltii ɗo fii an. Abu Sufyaan yaltii fii an. Abu Jaham yaltii fii an. Ko honno mi watta? Suɓano lan. Laaɗo addi ella ɓen ɗon fof. O wi oɗa ko suuluk, oɗa ko yorɗo junngo haa feƴƴiti. O wi oɗa ko piyayɗo. La yada'u al-asa ala nisaa'i. Imma ko piggal ngal tigi, on ko piyayɗo rewɓe mo ñaaki. Ma goɗɗum ngo no fira to, mi alaa wolde. Almuhim, o addani ɓen ɗon ɗiɗo non ella, o inni, "Fankihi Usamata ibna Zeydin." Accii njomba Usama, yandi terɗa ɓeɗan ɗon. Ɗo karamokooɓe ɓen yaltini wonde no sella fii goɗɗo yaltini haɓɓere goro, fii jiwo, o innaaka taw jooni haray bisimilla ko tooli haray men, jooni habbe men si men nanodii men okka, men fodii on men okkay. Ɓe lannaali fottude, no sella ka goɗɗo gari yaltina haɓɓere goro, inna min kadi ɗo haray miɗo faala. Dagi, anndi ɓeeɗo ɗon no ɓe yaltini fii makko. Te Nelaaɗo suɓike tammo kadi. No dagi. Amma si tawi haɓɓere goro nden firtaama, o wi'aama ko tooli jooni haray ko luttani men taƴugol ñalaande men okkete, ɗon haray taw tigi adde ɗon haɓɓere goro hannde kadi. Fa nakahaha bi amrihi. O njombi, kanko Usama ibn Zayd, o njombi oɗo Fatima e yamiroore Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alayhi, o hadis no fotta e sellugol mum. Holli wonde ɗi wi'a ɗo, ɓe ɗon ɓe luutondi, kufu on alaa ton. Oya ko Arabiya, oya ko Mawla. Walakin takunu al-kafa'atu shartan li luzumi nikahi faqat. Kono fotondirgol ngol wonay sharti fii waɗɗagol dewgal ngal tun. Bi maana, ko faandi ɗo, be fii yo dago waɗɗo yo taw hiɓe fota, maa ɗum ɓurɗo on jaɓi cippitaade haa ara e balaaje mo ɓuri on. Wa alayhi, haray dagataa ko forsugol, doolugol ɓe luutondirɓe ɗo, ɓe fotondira, oya no dow, oya no ley, inna ko bee tun jommbindiron, tawa wonɗo dow on faalaaka. Wonno ko gorko on woni dow, inna baabiraawo on, inna suka mum, si a jommbaali kaari ɗo, haray mi wakkilaaki. Haray mi ƴamantaa ma aduna. Mi tawataake, mi wattaa, mi wattaa. Maa ɗum, ko jiwo on woni dow. Mawɓe jiwo on inna ko kaari men okkete. Doole, si naa ɗum men wakkilaaki, si naa ɗum men okkititaa ma aduna. Ɗum ɗon woni sharti hara dagaaki. Kono si ɓe nanondiri, a, o de, ko yette sojo ari ƴamugol ma ɗo, wano ko yette barijo. Jooni ko honɗum wiɗaa e ɗum? Ella alaa. Min miɗo jaɓi. Ɗum welan mi puisque ɓe hunji Qur'an, ɓe waawi ɗum ɗo, ɓe janngina ɗa, ɓe jogii duɗal, ɓe jogii markas. A, kono ko yette sooɓe noon. A wakkilike? Ii, mi wakkilike, min mi wakkilike. Ella alaa. Kono noon na doolugol. Ko ɗum woni ko o faandi ɗo. O wi, "Falaw zuwijat imra'atun bi ghayri kuf'iha," si tawi sonnaajo o njombinaama, haranaama, o fotondiri, faliman lam yarda bi dhalika, faliman lam yarda, no woodani mo weltora, bi dhalika, e nden jombere ɗon, minal mar'ati, immorde e debbo on ba, aw awliyaiha, ma waliya makko ɓen, faskhun nikahi, firtugol dewgal ngal. Si debbo okkitiraama, tawi mo okka on, ɓe fotata e ɗi lintaari ɗo. Debbo alɗuɗo okkaama baas mo mara dépense. Ma ɗum okkaama neɗɗo jogiiɗo métierji ɗumanniiɗi. Ma ɗum ko o dimo kanko debbo on, o okkaama ƴette soojo. Ma kanko debbo on, jiwo on, ko o jogitiiɗo diina, yiɗɗo diina, o okkaama nduugu sewi, suka wi foyon fayan wi, fiimay, yaray, jinday, waɗay ɗum ɗo e ɗum ɗo. Si tawi kanko jiwo on o weltoraali, ko yo firta. Kanko o weltori, kono waliya makko ɓen weltoraali, ko yo firte. Si tawi noon kanko waliya makko ɓen fof ɓe weltori, alhamdulillahi rabbil alamin, goɗɗo tawolo e hunde. Ko ɗon o wi, o faandi ɗo, mo weltoraali ɗum ɗon, ɓay nanondira, woni ko debbo on ba, woni ko waliya makko ɓen, hare on tigi mo weltoraali no waawi firtugo, ina men ɓe bonni dewgal ngal fes, salike. Li anna rajulan zawwaja ibnatahu min ibni akhihi. Sabuna, honto dalil muɗum? Gorko goo, o okkuno ɓiɗɗo makko on, jiwo on, o okki mo ɓiɗɗo koto makko gorko. Li yarfa biha khasisatahu, fiyo townir jaaseendi suka on, o townira, o itta ndi jaaseendi, o ɓanta fii makko, o ɓantira mo o jiwo kelduɗo. Ina, ha, ndaara le, ko ndugu se wi fof, poɓoori, fuu fala fuuri. Kono a yi jiwo mo jombi on. Awa, awa, andi ono kelɗi. Jaka, Allahu akbar. Wono o jiwo. O ndaari ɗon, ko andi ko ɓe, worɓe ko ɓe nene gootoɓe. O yana jogii gorko, o yana jogii jiwo. Kono gori ngi suka wi nginda ko fuu fala fuu wi. Ko jaasi, khasis, ko jaasuɗo. Jiwo on no kelɗi. O ƴetti, o wi ko kaari mi okkete. Baaba en, kaari? O, miijite moƴƴi taw. Ɓe wi ko on. No jale no wulle ko on. E humi dewgal ngal. Kono jiwo on waɗi. Jiwo on tami juuɗe haa tawa e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O sifanii mo. Nelaaɗo maaki noddoyi ben ma. O noddoyi ben makko. Laaɗo lanndi ben makko. Ene ko o jiwo wi ko, ko goonga? O wi, "Hii, ko noon woniri nani." Fa ja'ala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam laha al-khiyara. Nelaaɗo waɗani o jiwo ɗo suɓagol. O wi, "Mi dewgal ngal mi waɗi e juuɗe ma. Sa wi yo mi hel ngal jooni, mi hela ngal jooni. Fow kinol e awnde wattama e juuɗe ma." O miijiti haa o inni, "Nelaaɗo, mi jaɓi ko baaba en am waɗi kon. Ko mi faalno tun anndinde ɓe, sonnaaɓe ɓen no jogii konngol fii hoore mum kañum kadi. Ɓe jogii feere maɓɓe nden. Wonaa doolugol tina mi waɗi. Ko ɗum mi faalno anndi, mi faalno jannginde ɓe ɗum. Kono mi waɗi, mi jaɓi." Holli wonde mo jaɓaali maɓɓe o no ay firteede. Wa ba'dul ulama'i yara anna al-kafa'ata shartun li sihhati nikahi, wa hiya riwayatun an Ahmada. Yoga e karamokooɓe goo no yi'i wonde yerondirgol ngol hakkunde njombowo e njombeteeɗon e ɗii ɗoo lintaaɗi ɗoo ko sharti fii yo dewgal ngal sellu. Ɗum no filla Imam Ahmad. Kono wiiɗen ko ɓuri sellude kon ɗum ɗon na sharti fii yo dewgal ngal sellu dey. Ko sharti noon fii yo ngal timmu, na doole. Qala ash-Shaykhu Taqiyuddin Ibnu Taymiya o maaki, "Alladhi yaqtadihi kalamu Ahmada," ko haala Imam Ahmad kon, ko ñaawata kon, ko faamoto e haala makko kan, "anna ar-rajula," wonde gorko on, "idha tabayyana lahu," si tawi ɓanganiimo mo, "annahu laysa bi kuf'in," wonde o wonaayi yeru, sonnaajo on, furriga baynahuma, hakkunde maɓɓe senndete. Wa annahu laysa lil waliyyi, wonde ko haani kon laatanaaki waliyyu sonnaajo on, an yuzawwija al mar'ata, nde o resinta jiwo on, min gayri kuf'in, gorko mo o yeronira. Na, ɗum na e priorité makko kanko waliyyu on, na e haqqe makko few, daganaaki mo kadi ka waɗa ɗum. Wala li zawji, daganaaki kadi gorko on, an yatazawwaja, nde o jombata, hara himo anndi o sonnaajo ɗo iɓe ɓurdi. Wala lil mar'ati an taf'ala dhalika, wonaa kadi debbo on haani waɗde ɗum, ani jaɓude o mo ɓe ɓurondiri, yerondiri haa mo yerondira hay seeɗa, o jomba mo. Wa anna al kafa'ata laysat bi manzilati al umuri al maliyati, wo wonde yerondirgol ngol na e place piiji jawdiyankooji ɗi, misla maharil mar'ati, sifano teŋe sonnaajo on. In ahabbatil mar'atu, si tawi debbo on o yiɗi, wal awliya'u e waliya makko ɓen, talabuhu, ɓe ɗaɓɓira mo ɗum, wa illa tarakuhu, ɓe terto. Walakinnahu, kono yerondirgol ngol, amrun, ko huunde, yambagi lahum, no foddani ɓe, i'tibaruhu. Intaha haala makko kan, lanni kanko Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya inni, ko faamoto kon e Imam Ahmad ko o maaki kon fii ɗum ɗo, wonde feppondirgol ngol hakkunde gorko on e debbo on, fii yo ɓe jombindir, ɗum ko haana ɗum taskeede moƴƴi, jaɓee kadi waɗee ko charte. Daganaaki waliyu debbo on, ɗum wota o jaɓu haɓɓitagol wonde debbo mo o ɓurdi e ɗiɗo, be o jomba mo. O wi fii honɗum? Si ko problème jawdi, problème jawdi no waawi muññeede. E misal jooni, gorko on e debbo on no fota e ɗiɗo lintaaɗi. Fota ka jogitagol ka diina. Ɓe fof ko ɓe rimɓe. E ɓe fof iɓe jogii teddungal, gorko on no jogii métier jaɓiniiɗo. Mo mari kadi dépense. Kono teŋe on, ɓe haalda jooni masala. Gorko on ina ammi ɗo waawi ko teŋirde mo ɗo 10 millions. Kono jooni ko mi faala ko waɗangol mo 1 million. Jaɓi. Jiwo on e mawɓe mum ɓe ina noon, jaɓen, no problème. Ɗon ɗo ko fii jawdi, no waawi cippitaade. Kono ɗiya luttuɗi, no haani taskeede fii honɗum? Ɗen ɗe yimɓe ɓen accata haala waalo. Ɓe cokitay. Ɓe na an a wakkili o yaroowo beere sula. An a wakkili o wona moodi ma. Hakke no hersini. No waawi ka ɓe innoya, an a ronku an ko jombe si wonaa ɓe ette sooɓe. Allahu akbar. Ɓe wowla toon piiji tawa o heɓo e sunu ka ɓernde tawa no waawi kadi piiji goo e, en tout cas, piiji goo tawa ko ɓe wowli ɗo ko ɗum o tawoyta nder toon. Babun fil muharramati fin nikahi. Ɗo en anndi ka dambugal ɗo, yerondirgol ngol. O naawigol o ko arabuujo, o wonaa arabuujo. O ko pullo, o wonaa pullo. O ko ɗum ɗa, o wonaa ɗum ɗa. Tigi tigi on ko ɗaɓɓaa kon taw ko diina kan. Ɗo woni fow. Ka gorko on ba, ka debbo on ba. Sabu na kala ko taskiɗaa, huulanɗaa ɗum ɗon hara na diina kan huulanɗaa. Karan fiɗiroyta, a yahay na ha si mi annduno. Si ko sabu jawdi ndin ƴamirɗaa. Ha, no gasa a heɓay jawdi, kono a heɓoyay toon kadi konnguɗi mettuɗi. Konnguɗi mettuɗi ɗowtoyay ndin jawdi. Kaari en fewndo ko ado jombude o ɓiɗɗo amen, ari hon ko hon ɗum. Wona tabun ɗo joginoo ɗo. Hannde so a yi mo waɗa huunde kaari, teere nokku kaari, na menen soodani mo, na menen waɗe mo ɗum ɗo e ɗum ɗo. Si tawi ko huulaari en, ɗum kadi Allah wallu mo ara hawre waɗaali. Ñande hawre waɗi wo, ɗi o nantata ɗin, ko ɗi neene yultundu nantano. Amma si ko diina, hay si tawi différence moolanaɗo no hakkunde maɓɓe, a taway diina kan jaɓata o yaltintinna ɗum. Hay si mettere aroyi, mo mettirnaa ɗon, si tawi no jogii diina.